Tako liggata ke hibe yobude be jawle men be liggota ko hibe muccude en jawle men be liggota ko hibe bayajirde jawle men be liggota ko hay odoje den ko kilimu wada hibe farma bafe mabbe den be darata e dar miskino do binyano dara sengo hibe taja luwa liba mo be liggorta ko si o ari hore mabbe o liggortake ko hore miskino o liggorte derte ben fofo ko corrompi wana ko president wana ko ministre wana ko justice wana ko commandant wana ko fofo iwen ko sonondiro hewten ko ewnagol pullo ko soso kisi ko toma mani ka baga jonindire jude liggo den ka leydi men fofo lagine ka leydi men jonindire jude liggo den ka leydi men fo Bundu may mbari ya den lutu bawo may ya den jikko yeso may ya den lutu bawo may ya den bundu may mbari ya den lutu bawo may ya den jikko yeso may ya den lutu bawo may ya den woko be me yare yeso ko ta tala ta ko nga xina fofu xi hande kat yeso ta ko de fitna bonna adi wata yidu sakko batto adi jikke bonne tag wule alla kan ko tagi salo ko bonni bonna adi woyni holi afrique no wata yare so ko to siwa kata ta fo se rendez-vous ati de buda wakilo fina ngabindo fita sakito bafi udito lumba gada to ko jawdi wonito jawde potito respect batito eto fina daw penta tata watutu kudde barki nago tunta watutu kon penta tata udutu sakko werna ngabindo wakilo jango wela nyande webiti fo no batiti no holla gol no bayno wela deedu wakirare lakkere jara dire witte wona kulle kale sende jende dem bunga jente tengdu tadano gol kale ke keji si hewta taragol ngabindo wakilo e kam aragol tumbu hakkunde e ka taragol bundu may mbari ya den lutu bawo may ya den jikko yeso may ya den lutu bawo may ya den bundu may mbari ya den lutu bawo may ya den jikko yeso may ya den lutu bawo may ya den bundu may mbari ya den lutu bawo may ya den jikko yeso may ya den lutu bawo may ya den bundu may mbari ya den lutu bawo may ya den jikko yeso may ya wala assalamu alaikum wonɓe darde Jama TV mi salminimo kala e inde mum e yettore mum haray ko DJ Bella Jolly woni ko artani on ka Jama TV ka émission daru yiɗa donc iɗon andi jeudi jeɗe fof si Allah ɗon jaaɓi haray ko ɗo wonde émission daru yiɗa ka GDP ka Jama TV wala yaafo ɗon par ce que ɗon andi har émission ka GDP TV woni donc si mbiɗo faljude seeɗa ko yaaf donc ka Jama TV donc iɗon andi tous les jeudis 22h destination 23h maintenant on yi en tardi seeɗa donc y a pas de problème rectifié mo yeeso si Allah jaaɓi rattrapoto ko tarɗen ko yeeso inchallah donc haray en salmini kala walɗo kawɓital nawni interki Allah yo Allah dikkimo en salmini kadi kala nanngaɗo soka yo Allah yaltimore jam moƴƴere kala mo Allah tagi sattede hoore mum kadi yo Allah ittu haray vraiment toujours ko animateur jomon on DJ Bella Jolly ka Jama TV hande noon la mari invité ɓenɗa hoorema souvent haray mi invité ɓe e télévision ji ɗi golla ka radio ji e wona surprise par ce que si min ni wona surprise ko ɓayi souvent si Allah jaaɓi ko émission ji ɗin fewdori wo en invité kamɓe groupe Kumpa Jide Wakam ɓe rappay ɓe yimay ɓe waɗay tout donc e fama joni ko ɗum ɓurata waɗude donc hande yiɗe wonde e Dramé ɓeynamo Alaji mais surnen ko Dramé ɗe wonde Mr Ibou Kumpaji min avant tout d' abord assalamu aleykum Ibrahima. assalamu aleykum Bella Jolly assalamu aleykum Jama TV haray meɗen hiiro goto kala inde mum yettode mum haray Kumpaji wi assalamu aleykum ka télévision Jama TV. Merci ka télévision Jama TV Kumpaji de Wakam. yo welmo mettata mais ko Kumpaji ko Kumpaji d' accord mere mo joni ko mere joni Mr Dramé assalamu aleykum.
Walaikum salam walla min wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ko Jama TV ɗo wala hara min hewrike téléspectateur ɓe wonɓe gaɓen foppo e fuɗɗori directeur on ari am DJ Bella ndaaru émission on ko ndaaru weltoɗa ndaaru yiɗa haray min à partir de aujourd'hui mi yiɗi an d' accord kumpaji yiɗi avant tout d' abord yen feɗɗuka question ji Jama TV ari ko kesum kon ɗum yiɗi ɗon e télévision Jama TV vraiment ko weltanagol to ko ɗon on tigi attorayno sa par ce que sa ndaari en tant que jeune jo wona oɗo o Allah luɓimo ko luɓimo kon kañ kadi o wawi sendudude e jama on haray on ɗon ko weltanagol mo toranomo Allah e ɗum ɗo ɓurtu yarde te kadi wiya tigi tigi on jama on ye wallitomo par ce que ko wallaɗo kala woni ko fooli ɗum ɗo wona o créyi ɗum ɗo kono ko africain on fof woni o créani woni ko créani ɗum ɗo vraiment haray ko weltanagol mo ɗum ɗo gay Mr Ibou kono yiɗa Jama TV ya plateau Jama TV ka joɗɗaɗo han d'ailleurs déjà tun inde nden tun holliri ko hawta ɗum ko Jama TV o henni donc kala no dowa yiide nder ton hoore mum te vraiment hande mo wawno innirde télévision goɗɗum goo walla o ƴetta muɗum makko ɗum waɗa goɗɗum goo mais sa yi ko faale vraiment culture guiné on kadi yaara yeeso so waɗi o yaltini jawdi makko kadi o waɗi suku ɗum ɗo hande naafi makko ɗum ɗo simo falnomo ƴetteno émission inniremo goɗɗum goo e télévision mais o inni ko Jama TV donc mo kala inni ko kañum jeeyi télévision puusira sengo fole kal toronomo kadi vraiment affaire yaara yeeso par ce que ɗum ɗo vraiment no weeli hande heɓen ka joɗɗen yewten fiijen jalen ɗum ɗo haray vraiment goɗɗo watamo yiɓude ɗum haray vraiment mo torana ɗum on ɓurta yarde yeeso dal inchallah d' accord ok gartoy ka juge Kumpaji de Wakam Kumpaji min dal ɓay min ni mi invité on ɗo hande mi lanciɓe mi ari mo kala innanmi Kumpaji ko honto woni Kumpaji goto andaɓe Kumpaji a tawa kam ko ɗum waɗi ɗum waaw d'ailleurs ko min ni nanen kon tum bon andi Kumpaji kadi minen no woodi ɗumen woni liggorade d'ailleurs sa nani inde nden ɗum anday piijamen ni fof ko kumpa wonta na wonde mo ganduɗama vraiment mo ɓe anday ko Kumpaji woni wadde walla goɗɗum goo quoi kala komin watta ko ley min watta somin yaltini noon mo kala anday ɗum ɗo vraiment Kumpaji sa yeeɓe woni ley ko ɗum ɗo wannoɓe ha ɓe woni ley a faami donc minen ko noon woni ko noon min liggorta ko noon min yarata te kadi programme ko ɗuuɗi o ko programme ko ɗuuɗi sa invité ali Kumpaji min yaata hayso ko baaba amen kadi e organise min yaata minen ko noon min liggorto sa holli men teddungal noon ayni men teddungal amen e mouradu man min yahay min waɗa komin dowa wadde kon donc haray ko noon minen min woni liggorade d' accord Kumpaji si invité ka yata Kumpaji ko ley woni golde par ce que ko kumpa wiya mais Kumpaji mi si ko musique on noni gollude donc si ɓendi ɗum ko ma ñaami inchallah mais attention mais est ce que ɗo defude ko woni ɓendi toon tan way ɗum ɗon vraiment ɗum ɗon ko question mandanɗarma vraiment mbeɗen weltori ɗum par ce que hande groupe kala hande so tawi tun hayso ko goto mbeɗen jogui en fans on ɗon haara fans mo faala ande ko honto Kumpaji fewndi Kumpaji fewndo e projet ji mbeɗen wawi nde album men gaynimo mi ara ɗon koye Kumpaji hewtal toon taw ko c'est à dire ɗen yawde wallu communication par ce que Kumpaji andaka Kumpaji ko Wakam anda pourquoi ɗum ɗon c'est ça Kumpaji no wawi nede sa e Wakam sa ɗo andaka par rapport e ka yaasi sa yeehi hande wono Kaolack Tamba walla Telen toon sa henni Kumpaji tum ɓe andi ko woni Kumpaji peut être ɗo no wawi nede awa hawɓe go min andaka comme no haaliɗa noon quoi bon nana mi haali noon de ni ɓe haali non par ce que hande sa henni Kumpaji andaka sa déjà waɗɗon question sa a ɓugi waɗi tout pour il faut gars question on de c'est à dire mi lance mi wi je l'invite Kumpaji aujourd'hui les gens me dit que vraiment Kumpaji pourquoi tu a invité Kumpaji andaka ɓe yaali ɓe voyage hay nokkuji ɓe ɗo Wakam et puis ɓe yiwata Wakam c'est ça la vérité oui donc d'ailleurs déjà a jaabi ko hoore ma andi ɓe enni Kumpaji yaltata ça veut dire ɓe andi Kumpaji so tawno ɓe anda Kumpaji réponse on kon question kon wona no ko homɓe woni Kumpaji est ce que na fanci jomo wala ni ara ban ɗon kanko non donc déjà on non question ok merci monsieur Bourama Dramé pourquoi Kumpaji gila fuɗɗi wadde musique mi gila mi andi Kumpaji mi wadde musique hande mi yaal Kumpaji no voyage hande mi yaal Kumpaji c'est à dire no waɗi quelque chose ko wonata hoore mara
c'est de grandiose menen min yi'ay min ema ɗum fi on ɗum mimi tanjini no ko goɗɗo go yewtata ɗum par ce que an on wona andi je bela da yawde manifestation jamen concert jamen ɗimin organise e soirée jamen yaadi e ka répondu ɗon kon ko goonga min mi assiranayi jama on kon ɗon e wadde ko mais pour l'instant koko jama on landi ko ko ɗum répondoto joni jama on ko landima ɓe yiyata woni kumpaji non bon donc ɗon kañ kadi ɓe yiyata kumpaji ɓe ala yarde ko événement ji ɓen wonuɓe wolde ɗum ɗon ɓe ala yarde ko événement ji kumpaji te kadi ɓe andita noon kumpaji wona yimɓe yahayɓe ni comme wona concert no fewdorta ɗo ni immo yaha wiya meɗen ngari jougol ɗo non kumpaji watta ɗum kumpaji wata habboɓe e peera mo a teddinirali ɓe kumpaji wata habboɓe e concert moɓe yewtidali e manaje maɓɓe o ne yata e ɗum ɗon par ce que artiste jo kañ kadi ko an waɗata hoorema artiste jo ko dennabo hiɗa toon ko soirée hiɗa toon ko fatunde hiɗa toon c' est à dire te yimɓe no furnude mbuuɗi ko anniversaire ji hiɗa toon yimɓe no furnude mbuuɗi pour ma est ce que janngo sa organise concert est ce que yimɓe ɓe ŋaray donc simi faami a classe ay woni non écoute maîtrement parce que sa wi ka dennaboji sa wi kan ay ko tun dj non a faale seke hande ko laaɓa e poste émission innitirɗama walla ko non émission ko ndaaroyiɗa awa ndaaroyiɗa yoɓe ndaaroɓeyɗa bon donc dj wona classugol classugol si tawi woni wolugol gonga ko classugol mi accepti ɗon ko landi koɗo classuɗa a wi on yeyata dennaboji on yeyata peeraji e donc momin hollitaka ko yaa attends momin hollitaka hay so hollitama simin yeehi kala komin yiyata ko il faut min hollita e artiste jo a wona artiste jo walla si wona ɗum accita normalement artiste jo si tawi yeehi han a organise walla invitama e concert mais taw hara no woodi ko on tigui yoɓani mbuuɗi mum pour yiwgol ko faala ko mais si tawi an a ala e liggade te a jogaki hoorema kañum kadi ko dennaboji yiɗa toon ko soirée hiɗa toon ko mariage ji jiiɗa toon après ko honno goɗɗo yoɓanta mbuuɗi pour ndargol très bien c'est à dire andi Dramé ko ɗon arɗa ko classe par ce que no woodi woɓɓe ɓen ɗo ko ɗon ɓe wuuri ka dennaboji ɓe wuuri ka mariage ji ɓe wuuri donc hande an a wi a waɗata ɗum ɗon en tant que un artiste a waɗata ɗum ɗon en tant que un artiste den mais min mi yiiɗo piiji mi yiiɗo par ce que par exemple onon e ɓeya honno commandres hesbo rap ko ono wondi wakam ɗo mais hesbo rap ɓe waɗi ɗo concert déjà mi yaali hay kumpaji ka concert hesbo rap donc simi faami ko hesbo rap e kumpaji weldaka ko honɗum waɗi haɗi par ce que min mi yeyno ɗo waɗa ko wattongo fof invité mais kamɓe sali o invité pourquoi ka ko yawitagol wondema daɗama golle mon nde mo wataɗe non andi ɗon koko mi wima kon tun mo be philosophie mum andi tagaɗo hesbo rap probléme fus ala hakkundama mais pourquoi ɓe mbita ɗon concert maɓɓe non ɗum ɗon ko kamɓe concerne minen noon meɗen andi ko concerni men kon en tant que artiste guinéen artiste africain simin heeɓi simin organise wo kam ɗo vraiment meɗen andi koɓe loosi meɗen andi manaje maɓɓe min déplace to min windanayɓe taw lettre d' invitation min déplace o ha min hewta kadi ko manaje maɓɓe on min jonna manaje maɓɓe on manaje maɓɓe on wattuji goo min tawaɓe toon ɓe ƴetta lettre on ɓe jangga devant amen voilà ɓe ara ko concert amen bon donc kamɓe si ɓe organise noon ɓe nodditali men kono min watta koyo min yahu min wiya are invite on men non mi waɗanta ɗum personne min dal min e nder ko hakkille an ko mi nani fansiɓe no wola ko par ce que kam bedda ɓe wolude ɓe wiɓe onon hesbo rap invite on wo landi ɗon ɓe transport ko ɗum waɗi yahu non hesbo rap bon vraiment siko sago men sa on noon pas tourné mo quoi parce que kumpaji no woodi bien des choses ko dowaɗen yewtude ko harana fi woɓɓe ko ɓenne darma peut être jooɗota ko plateau ɓe walla indame walla goɗɗum ngo quoi par ce que kamɓe si ɓe invitano comme no oɗon mbaɗenga wolde joni quoi ko kamɓe concerné minen min ala rankil hay goto min jogoniɓe par ce que minen kala haaji min waɗi
min haɗata tun e téléphone walla nulugol goɗɗo min déplace min yaa ha ka maɓɓe min teddinaɓe komin fewndini ko a faami tout dernièrement komi sikkata koɓe organise ɗo sa yi min yahaali ko événement maɓɓe par ce que ɓe hollali teddungal par ce que hannde beela jooli ko enen wondi ɗo mi sikku hannde 100 francs crédit hay sa ala temps yawgol kan kono a ñakkata ɗum ɗo sa heeɓi haaju Ibrahima falno de yawde kamma mais noon bon temps o kalna ni ok mi faami mais ɓe organisé ɗo koɓe organisé donc na ménage ɗamen ɓe noddi ɓe haalini ɓe teddiniri na min mo andi ko place an mo andi minen andini mo jogui numéro an na hay goto mo ɓe informé ɓe ƴettinamen men tum ɓe waɗi sur la fiche ɓe inni ɓe ko invité compagnie donc donc ça ala probléme quoi min peut être ko temps woni o kalɓe en tant que artiste mais min yeehi ha nder comme no ɓe invité télé ji ɗin e radio ji ɗin donc a nanay ɗon ɓe compta groupe aji ɗi ɓe invité ɗi fof kono nanta ɓe wola inde compagnie mais min ni qu'est ce que c'est passe quoi a faami mi itiji affaire mum concert ji hono ɗe émission ji maɓɓe ɗin fof miɗo jokka woni ka télévision ji woni ka radio ji fof mi jokka mi jentito mais a nanta ɗon so ɓe inni ɓe ko groupe aji honɗi invité ɗon ɓe compte ha ɓe compte wonɓe fayda laakara kono ɓe comptata ɓe haalta inde compagnie très bien a faami merci beaucoup Ibrahima a frena ɗon toon par ce que c'est là-bas que min mi faalede par ce que moi c'est quelque chose ko ganduɗa vraiment miɗo wuurde ka laawol ɓe inna kumpaji ko Ibrahima Sori e Dj Bella joguiɓe mais kumpaji ala e participe manifestation ji janɗi ɗi alors kumpaji il a déjà kumpaji joue 3 fois somi fayali le grand spectacle au Sénégal le grand spectacle au Sénégal salle mo ɗa hoorema hay Youssou Ndour ko ɗon fayda faalete rêve makko yo jour woni grand théâtre donc min mi waɗa mi yewdude e jama on c'est ko ɗum addi invitation mon hannde a faami ɗum feƴƴi kumpaji ɓe waɗi hejbora waɗi concert mon on tout à fait donc no gasa fansiɓe ɓen yii affiche on wondema kumpaji ko invité mais ɓe yaali kumpaji ka ɗuma donc ɓe fansion joni kono wiide kumpaji mina miisi hesborap e sa faami donc min mi laɓɓinanayi on ɗum par ce que min invitayi kumpaji ɓe jooɗo ka plateau ɓe laɓɓinanam donc émission on ko daaroyiɗa wiyete laaɓa poy ko lendi tramen donc si mi fayani yewtelan ko honto fewndi ɗon fewndo e projet o album mum ɗa laaɓal dawgoy non bokike toon laisse tomber toon selu toon miɗo arde mi awja côté album fendo ɗo tigi tigi on koko gasi album combien de titres album emo jogui 12 titres ɗum sami falno ka haalde ɗum fendo non c'est ko album non ko album kono andi ko kumpaji wiya kumpaji si waɗa hunde nden ɗo jama anda ko kumpaji waɗata kumpaji no mari album mo 12 titres inchallah mi wawata wiɗe ya surtout titre ɗiɗi ɗum ɗon ko secret no no wawi wonde sax plus parce que voilà bon il y a beaucoup de morceaux dedans morceau ji nandandarma vraiment hay goɗɗi goo sa yalta les studio no heewi to mais donc kumpaji avant tout d' abord ko ane hombo créé ɗon kumpaji tigi tigi par ce que ha joni mi ɗon ko famde ko ane hombo créé ɗon kumpaji e ko hombo atti créé de kumpaji entre vous deux kumpaji bon idée on ko minen ɗo jooɗiɗi yaltindinni kumpaji no créa depuis 2005 le 14 janvier min créé kumpaji 2005 à 2022 way on tumade min créé kumpaji voilà bon depuis on tumade min waɗi ɗo beaucoup de choses min waɗi ɗo piiji hewɗi andandama min tawi ɗo woɓɓe goo saɓe waɗa ɗum comme déplace gol en tant que grand artiste comme par exemple Maccanga Allah min invité mo ɗo min addimo ɗo Sénégal o jouyi ɗo min joude makko min joude kadi e artiste ɓe hewɓe comme par exemple Habi Fatogo hay goto wata kontude e artiste guinéɓe ɓen e mawɓe ɓen hara kontali Habi Fatogo donc miɗo taƴƴini tawno hara kumpaji ko petit groupe num walla min waɗa lay fus Habi Fatogo mo jogui onode mo jogui encadrement man darama waɗidata n'importe quel son morceau donc sa yo accepti pour waɗdugol mi ame morceau parce que mo yi qualité kumpaji mo jogui on voilà donc ɗum are par ce que haray bon 2005 min waɗi piiji hewɗi dal donc 2005 2022 kumpaji
non question waji adde ɗo weltini lan ko addi donc 2015 2022 ça fait combien d'années si mi fayali avec 8 ans presque si ɓural ta ɓuuri joni voilà ɓuuri ka donc feƴƴen ɗon kumpaji combien de clip waɗi depuis on année donc pour l'instant clip mo yaltuɗo tigui tigui ɗi fenɗo mo fo woni darde fenɗo ko clip goto taw mais clip aji ɗiɗi tournama fenɗo ɗi andanɗan ma ɗi gasi mais no woodi nomin woni liggorade na argol tun hocca patta par ce que comme no oɗo harinen ko mission musique no wona hawjere wona compétition hande na e no tun groupe aji no yaltinde ni de suut pattude tout ça an kadi a ɓugoto ko andan par ce que ko carrière wonɗa wadde kala morceau ko yaltinta a ndaare ko dartuɗa a faami kala clip mo watta a ndaare mo dartuɗa si yaltina par ce que ko musique ko ɗum woni artiste mais naynugol ɗum voilà waɗa concurrence waɗa voilà yaltina e morceau ji ɗi partout de gauche à droite ala sens par ce que morceau normal sa yaltinimo sa ndaare o habbi fadde goto gueɗe ma yaltinmo ko 2019 mi sikku ça fait 3 ans ha hande kala ka teguɗama wawi siko hande o yaltina a faami morceau a ɗowtoymo dogina promotion makko ha anda darma yimɓe mo wotimo so yaltina goɗɗo goo ko noon artiste doit yarde mais naynugol a yaltini clip mum hande rek janggo kadi yaltina clip mum walla faɗi janggo a yaltini son yaltina faɗi ala sens il faut okka yimɓe ɓe ɓe heɓanoma jentoro musique o walɓe daarede clip mum ɓe faama par ce que ko fiyon no yaltinida naynugol ko bugogol ɗum goto mo kala si daaride wotere to bugo no woodi message ɗi wonɗa wadde dénoncé nder ɗon il faut accaɓe ɗin message ji accaɓe ɓe concentre ɓe jentito ha ɓe anda ko wonɗum e message woni nder ga a faami si yaltina goɗɗo ngo mais so tawi wayi wa vraiment ko rottugol tum patta ya goɗɗo woɓɓe goɓe andata sa compte ɓe ñamata voilà ko waɗi waɗa drame ko fi on ɗum onon o yata lagine non mi yata lagine ɓe noddaka toon taw non lagine na anoɗoɗen ɗon ka mon noon ko fi on ɗum o yata to musique on ko toon woni le musique urbain vraiment ko lagine woni pourquoi onon on yata eyi noon ɗon ko ɗon noon posuɗa question on komi nani kon kono o yata lagine eyi min noddaka bon ko fi on ɗum mi yata lagine à travers de musique on si tawi min invitama lagine toon min yahay si tawi noon kañum kadi wona hawri koyo min yahu tun fi koko peya men ɗum ɗon kañum kadi meɗe yawde min arta non andi lagine ko toon musique o woni hande min miɗo holno ɓe wilan si kumpaji yawno lagine ran feƴƴino ko woni ɗon mais kumpaji jaɓata yode affronta e rappeur ɓe ɗumɓe lagine non he kumpaji jama o no yewtude ɗum yoɓe habbo men e nder lebbi seeɗaji min hewti wona concurrence wona compétition ko mission mene men immani on mission ɗon noon kañum kadi min yahaymo han o timma tis ko Allah hoddiri ɗum bon donc wona compétition siko sago amen no harayno ko lagine men woni kono fenɗo ɗo ɓay meɗen liggade min liggoto han min geyna alhamdulillah fenɗo min geyni album o meɗen fokkiti lagine joni ɗo fokke leño geyni album yantuma yaltata année hombo walla hitande walla lewru wondu donc à suivre non mais attention il faut min prépare quand même non ko à suivre par ce que ko defa ha ɓendi e ko rottugol heddi ko il faut layɓa boliwol ngal ha ngal laaɓa pos rotta teddina fansɓe wonɓe e dogude fiima jemma e ñalorma wona ya artum e hino album ji jel woni ko yalti ɗo hombo yalti album ji heewɗi yalti Dakar ɗo hombo no yalti non andi a dogiɗa mi dogale heewɗi ko hombo yalti ɗo yalti Dakar ɗo mais ko honto woni résultat mum ko message wat toon ko hardcore wat toon ko dénonceɓe vous êtes d'accord avec moi ko hombo yaltinɗo album mo évoli yaali wiyalan carré en foppoyɗen Dakar en foppoyɗen Dakar ɗo eɗen reeni musique on ko onno woni e yarde bon presque waten tuning culture on taw ko addi kon waten tuning culture on par ce que ñande o e ñande n'importe quoi aya goɗɗo no yehi télécharge ɗo bitiji adda argitre naada voix mum
yaltina wiya yaltini album tawa ko honno woni nder ɗo hombo watta ɗum ko woni ɗo kon ko heewi kon ko ɗum woni e wadde miron ko ande gonɗa non ko heewi kon ɗo iɗen anndi onon ɗo non en mi fof sikki à 90% kono waɗoɓe rappe watta ɗum ɗo ɓaynaɗo mamayaɓe waɗe mama kamɓe sa e yaaligoy ko mama mi gan duwoni mais onon waɗoɓe rappe wonɓe sénégal ɗo mais par exemple commençant a petit mamadou ha grand mamadou ha onon grand mamadou ɓe ko hombo yiyata no yaltina e ɗum ya ɗum télécharge bit ya waɗa prise de voix kay studio wiya no yimmude a wiyalan ko ɓeɗo ɓeɗo pasara ko ɓe noon tunde culture o dj hiɗa jogii feendo ɗo ha pa dj jo hiɗa anndi album ji ɗi min mi hakkitino animugol few a hakkiti mi few ok bon donc awa yeesa hannde non ko woni min komi wiyata en tun wonɗa dj jo wonɗa e artiste jo e liggoɗen culture meɗen on no avancera nan d'accord am par ce que en jiiɓi culture on hakkude yalla nan d'accord am maɗa min par ce que andi ko no waɗi min no muusanmi mi yiwgol goɗɗo no yaha télécharge bit naada studio yaltina wiya ko album te pourtant hiɗen jogii tamme hiɗen jogii laala hiɗen jogii kerona hiɗen jogii ñeñeedu hiɗen jogii jimberu mais honto ɗum ɗon fof woni d'accord amma billahi wallahi Dramé ce que tu es en train de dire là vraiment je suis d'accord avec toi mais il faut citer le nom wiwaɓe ko oɗo vraiment c'est à dire wota e tourner culture o ko gonga makko la d'accord animo ɗum ɗo onon dénonceɓe wonɓe sénégal ɗo ɓe wona wonɓe laguine ɓe ngoy wonɓe sénégal ɗo ɓe ko hombo rappeur jo yaltin ɗo album tawɗon vraiment ça ne va pas et à 90% ko bit téléchargé won nder ɗo donc marsali ɓe organise concert woni rien donc no jaman falirano noon c'est pas comme ça donc pourquoi kon ɗum waɗirta ɗum yewtin ko homɓe waɗata ɗum par ce que onon mi andi ɗon mi waɗa un cd ce que je dois pas le faire wonangol un cd mi yaali ɗon waɗa bit téléchargé par ce que a yessi ɗo yaadi donc mi yiɗa on ar rappeur jo hay ni mais onon no woodi wonɓe tunde culture mon pourquoi on wolta fiɓen ɗo non andi kala wonɗo e tuninde e nder muradou aray jaramo wolne hoore makko mo andi hoore makko mais est ce que no sa wonnali mo kanko anda kanko na wolede o continue tawata mo sikkana kanko ɓeɗo ɓaɗa ko mi inni kon kumpaji menen min ala temps classe gol goɗɗo min ala temps wolugol mo wolali amen a faami bon par ce que mi sikku beaucoup de choses no woodi ko anndanɗama komin doit dénoncer a faami hara na classe gol goɗɗo innano ko waɗɗa ko naggam ɗum ɗon bon min ala on temps a faami mais fewno ɗo ni no woodi artiste ɓe heewɓe anndanɗama ɓe ɗo ɓe ala e liggade ko coma rek ɗo ya anndu ɗum sa yaha fotta e maɓɓe e studio ko on ɗon on tumade annda jaga no ya petit mamadou ya grand mamadou way ya petit par ce que hande kumpaji wawata inade e studio ɓe waɗa 3 heures de temps e morceau go non jamais mais no woodi woɓe natta ɓe morceau ñallanga fof ɓeɗe morceau ça on disque par ce que ko fewno noon ko woni ɓe ala e jaɓɓude respectugol musique kon kala morceau mo natta répéta ɗum ha anndanɗana ɓowri hara so goɗɗo findinima hay siko tumbere jemma o innima morceau temps jaraynugol no acci mi yaami sulmoyo a faami hara andi morceau konnu natta e mum mais hewɓe ɗo a yaha fotta e maɓɓe e studio tawa ko nder ton ɓe windata texte est ce que wawi winde ɗon texte monnaɗa jogui ƴeela wata wonde est ce que no wono on dénonci ɓen non komi haalanma nanen ko quoi no woodi piiƴ moko bak si kala ko woni wadde jara ya noddamo yennamo ay ko wonɗa e wadde ko ni kanko tigui conscience makko mo andi ko woni wadde ko moƴƴa mais imo waɗi ɓe bonno noon heddi nanen o wolnima nanen e album ji hewɗo yaltuɗo ɗo yalti ɗo kono maximum kono album ji honɗi album ji ɗin si wuuri ha wuuri ko 1 mois walla 2 mois hara maayi par ce que fiwno ɗum déjà yaltingol album c'est très facile hein mais ko wiigol ka yaltini album wiigol yaltini wiigol yaltini album c'est très facile mais ko ɗowtugol album mum ha ɓe anda hino wara ɗum ɗo ko album ko ɗum metti fi te hande artiste ɓe hewɓe ko ɗum woni ɓe anda a faami par ce que musique no woodi no yarete musique na musique na hawjugol watta musique a faami fi ɗaɓɓugol buzz na musique noon fi ɗaɓɓugol rewɓe ɗum na musique noon musique a waɗay respecta ɓenɗanama hay siko neɗɗo goto woni ɓaawo ma respecta on ɗon fiita hersimmo kala ko yaltinta vraiment hara ha ɗo e fin du monde so yaltinama wawi ko hande yaltina
kumpa sonji morso ko sonji kumpa jidi fop sa acci do ha l'an 2050 yaltini a tegi wawi ko hande winda a fami musique ko dum woni musique a fami album sa yaltini album ya doit accompagner album concert ji plein de concert ji a fami plein de émission ji nana wada ka radio ji e ka tv ji mais ay artiste bi hewbe wada dum be yalti do tadu a fami sa yaltini album wada ali concert mon dal ma vraiment a hollire album dowta album mais o may d'accord kadi stay texte din kadi vraiment texte din na texte nana ma c'est riche a fami album ko yaltugol hande mahara may jango hande hewbe do ko woni yaltinde album ko fi buzz tum mais yaltinal fi conscience gol fi jeunesse wala ko dungo a fami ko yaltingo en parce que ko no woni tendance accumi yaltino 2 jours 3 jours pay koy fuddo yimudu dun kam bet ka lawol ok anke simbudi ma an titan fu te nu na musique na artiste ya disi mi fami en artiste be ko commercial boni wadde musique ko na yimugol dénonce ko doit dénoncer de ko joni ko commercial be ni wadde a fami ko dum do woni tendance o attimi yaltino dum do wada jiwum ko wadi ni wattitiri ni do yiduma quoi do yiduma sa yeydo e studio minnima sa konti 20 groupe ataw groupe aji kala natudo ko série en yehi série ngari ko dum tumbe yimata alors que y a beaucoup de choses qu'on a mais doit yewtude e der culture e der kadi lagine e der hay Sénégal do wondi den do no wodi sodi hewde na men doit yewtude dum a fami mais si tay musique on yeyi hande dar ma joni ko fi fiji ndaro tum bon culture boni ha sa ay joni fayda pay ko immi ko wo inna mi yetti micro mi yimay parce que joni ko yimete ko no yombi joni aya minima yaha studio jarabe windata yebe tegane biton dum ben série yehi série ngari junku acci tilam non c'est très simple quoi. Merci beaucoup Kumpaji de Wakam, merci téléspectateurs de Jama TV ka émission darida monsieur ka régime ci dayida do wadi prêt ka régime ci do wadi prêt adanomi clip Kumpaji featuring Habibu Fata ko sayata yeto après mi arta monsieur Dramé wawen yewde seeɗa par ce que yewtaji côté management o yewtaji côté producteur yewtaji tout d'abord mais on revient petit à petit donne-moi le clip s'il vous plaît Habibou Kumpaji de Wakam. Yeah. Happy Fatako Kumpaji Afrique be kop mo ko nek in mo daw na jabu gaje findine bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den ko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den ko yeso may ya den lutu baaw may ya den halduno ya dundu ya tenga ya ta yeto ta ko mido jodi ni sabima hetto ta ko hino ero ono be am hewto ta ko hibe fala développement ngi ko ta ko teleidi développata ko ligata ke hibe yobude be jawle membe ligota ko hibe muccude en jawle membe ligota ko hibe voyager be jawle membe ligota ko hay odoje den ko kilimu wada hibe ferma bafe mabbe den be darata e dar miskino no binyano dara sengo hibe tajalu ali bamo be ligorta ko si o ari hore mabbe o ligorta ke ko hore miskina o ligorte terke ben fofo ko corrompi wana ko président wana ko ministre wana ko justice wana ko commandant wana ko fofo iwen ko sonondiro hewden ko ewnagol pullo ko soso kisi ko toma mani ka baga joni ndire jude ligo den ka leydi men fofo lagine ka leydi men joni ndire jude ligo den ka leydi men fo bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den ko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den ko yeso may ya den lutu baaw may ya den wogo be me yare yeso ko ta talata ta ko ngo hino fofu hi ande kadi yedo ta balde fitta bonna adi wala yidu sakko batto ade dikke bonne tak wulen alla kanko tagi salo ko bonni bonna adi woyni holi afrique no watta yare so ko to siwa pete temps faut se rendez-vous ate de buda wakilo fina ngabindo fita sakito bafi uddito lumba gada to ko jawdi woni to jawde potito respect battito eto fina daw pete
tanta wattutu kudde barkinago dunta wattutu konkon kompete tanta uddutu sakko werna gaɓɓinde wakkillo janggo weela ñande weeɓiti fo no ɓattitino holla jeggol no ɓayno weela ɓeydu wakkirare lakkere ƴaara ɓira wisse wona kulle kaale sende cenɗe ɗen bunga cence cen ɗuytaɗanogol kaale ke keeje si hewta taɗogol gaɓɓinde wakkilo ewo kam aragol tumbu hakkunde ewo ka taragol bundu may mbari yaaden lottu bawo may yaaden jikko yeso may yaaden lottu bawo may yaaden bundu may mbari yaaden lottu bawo may yaaden jikko yeso may yaaden lottu bawo may yaaden bundu may mbari yaaden lottu bawo may yaaden jikko yeso may yaaden lottu bawo may yaaden bundu may mbari yaaden lottu bawo may yaaden jikko yeso may yaaden lottu bawo may yaaden bundu may mbari yaaden lottu bawo. Merci beaucoup. Haraya joɗɗen ka Jama TV ka émission Ndaru Yiɗa. Donc hande Jama TV émission on e Ndaru Yiɗa présenté par DJ Bella Joli enen e compagnie de Wakam. Dramé. Ouais. Dramé de compagnie. Yes. Dramé. Ouais. On wi lan album bientôt. O yalta. Est-ce que le programme concert avant sortie album o? Ko laaɓi pos Avant sortie album ɗum programme concert. ɗon andi meɗen jogii entourage te kadi min ɗayenta public amen on ɗon ko entourage on e manager on propose wo e amen ko ɗum ɗon woni ko min watta. C'est-à-dire onon yiɗo faala mais quand le entourage on d'accord ali ka e manager on hara on wata prolonge voilà mais est-ce que kumpaji heɓi producteur ko wawata yaltinde ɗum album harana kumpaji finance ani hoore mum o album mo faala yaltinde jaati wona o album momin faala yaltinde ɗo tigi tigi on ɓaywana ara en ɗaynidir ko minen financine hoore amen waɗu ɗon album min arisirmo ko min arsitre d'accord aɓe ɓuula donc ko mbuuɗe amen mais est ce que noon on ɗon kanƴini fen ɗo heɓugo producteur ko yaltina album on harana kadi yon dépense kadi mbuɗumo ɓanno sorti album on ɗon kañum kadi manager amen on imo e ɗatal ɗum ɗon par ce que yimɓe boyno propose demo e fema on ɗon mais en tant que kadi o arali o wi men vraiment ko ni mi faalira album on ye yaltir walla ko ɓeɗo woni ko ari financegol album on min wawata wiide oɗo min yewtidi oɗo kadi min yewtidi e oɗo bon donc c'est pour cela haray ɗum ɗon meɗen jentiti rôle manager on e on parti ɗon. Merci beaucoup. Rôle manager on pardon manager ko Ibrahima Sori Diallo mo donno jodade ka plateau ɗo mais c'est pas grave salla jaɓe arta émission ñande go kadi par ce que ne kumpaji en gay dalta mais Ibrahima min no wodi ko seeɗa ko anninni feeɗa par ce que avant rappon hari no towi no yaade normal ɓuri ni mais joni rappon ala yawde normal ko ɗum waɗi ɗin action ji oui par ce que komi haalanma nanne kon ala e liggeede rappeur ɓen joni pour yen yewtindira gonga ɓe ala e liggade ɗum ɗon noon pour yo anndu ɗum noon ko sa yeehi e studio a tawiɓe no ganduɗa ɓe ala e liggade walla sa daari texte ji maɓɓe ɗin kadi joni par ce que andi musique a mawna sa mawnude yo dowa mawnude e mum janɗi ɗon a faami mais naya innu ka fuɗɗu ka haaɗiɗa ɗon musique janɗay musique évolué par ce que hande instrument ji ɗi heewɗi comme no oɗo haalir nano e jogii ɗum mais an hande so tawi tun am toujours e musique maɗin ko dun tak si yeeyi ha yimɓe min ɗonki ɗin noppi maɓɓe ɗum ɓe daaro e goɗɗum goo a faami
te yen jogui beaucoup de instruments ɗi annduɗa en duwanade ko nder musique men a faami c'est à dire si mi faami ko musique te ko traditionnel mais o accituɗen voilà c'est à dire wiɗen e wadde musique mais ko traditionnel mais no accituɗen carrément yawɗen ƴettuɗen e afrobeat c'est à dire e musique goɗɗo goo yawɗen e branche mo naɗama na branche men a faami par ce que hande sa daari fayda si tendance goto yalti fayda fof fay koye fof fayda walla artiste gonko ɗum ɗon jokkata trap ko yalti ɗo mo yiɗa wacca ɗum ɗum hanan haɗumanno ɗum ɗon yaha ɓenne joni ko dansol ari fay ko immi ko inne ko dansol a faami ɓe ala kannaɗan ma ɓe feññi ɗumenne ko ɗum ɗon woni wadde a faami par ce que musique kumpaji na rap woni wadde minen ko musique minen woni wadde hande somin yeehi ha min santiri mamaya min waɗay somin yeehi ha min santiri rega dansol min waɗay mais positivement a faami par ce que musique mawnayi musique tawi no tunko ko pour moi to wonɗa waɗande jara yaltina sa naati ko nder suudu ma répété ha lakkere ƴaari a yaltinta mais ko fi jama wonɗa yaltinande ko kala ko yaltinta noon fi jama a daara e dartoɗa a faami na ya enne ɗum ɗo tum woni tendance yaha ɗum ɗon par ce que ala e créé e fus sa daari instrument kumpaji ni fof sa daari toon ala soit sa nana toon koora a nana toon jimbe walla sa nana toon jimbe a nana toon laala walla sa nana toon laala a nana toon tambiru par ce que ɗum ɗon jeyɗen te il faut kadi ɗum ɗon naaɗen nder toon pour honude pour son honude pour musique ma on jonna ɗum valeur jonna ɗum kadi kala nanɗo anda vraiment ça c'est la Guinée a faami par ce que hande sa yeehi a inni a rappire comme américain jon sa yeehi États-Unis a wata addude ɗum rap manɗaɗama ɓe meeɗa rappude ɗum ka il faut adda soit laalaɗe walla jimberi walla ñeñede addadade koɓe humpa adda ko annana ɓe humpa voilà mais sa yeehi a tawi ɓe watti jenggali anni a waɗa ɗon jenggali a wata waɗɗo ɗon jenggali ha jahinaɗe ka c'est à dire mais lanno gaño goto noon nawo rappeur ɓen ɓe accite tum man hara ɓe anda ko prisonnier États-Unis on ko ɓen ɗon ko ɗum ɗon ɓe waɗana sege andi par ce que ɓe andaki sentiri andi rap ƴewɓe no rappude kono ɓe anda ko hon fewnu rap immani ɓe anda voilà Ibrahima la question kono rap immani rap koni ni immani tigi tigi ko denesugol anosugal ko ɗum immani ko ɗum rap immani wolugol go waɗi kon wolugol ko waɗi kon wola gonga e wola kadi ko nanɗama araale taw ɓe waɗa attention e mum comme par exemple dans no arde ƴetta micro mam par ce que tele porteur de voix inna wattane hiile dey d'ici quelques années walla d'ici quelques mois hunde aray a faami ɓe wattane hiile nden hunde si aroy hara comme no duwaɓe blessé de blessé taɓe noon a faami ko ɗum waɗi rap immani par ce que amini rap hari avant noon ko pour révolution ak États-Unis ko ɗum waɗi rap immino a faami ko pour sa yi rap goɗɗo on ti wata rappude inna waɗa ni croiser les bras par ce que ko wonno ko ɓerde wonno yaltinde hande sen sonkude to joni il faut jungo mon yaha il faut mi sappo ma bele juule waɗini ɗi sa yi rap ko noon par ce que koko ɓe dénoncé no ko nana ko metti ɓe e nder États-Unis ko ɗum imani ko ɗum rap imani no mais fewni kannadarma vraiment c'est la musique d'accord mais tega ɗon Missa Dramé mi yara e ma o album waɗɗo mo douze titre est ce que ɗon waɗi fitrim ɗon e rappeur ɓe guinéen ɓe wonɓe laƴen walla wonɓe Sénégal ara ko Sénégal en voilà wonɓe Sénégal meɗe waɗi mais wona kadi buyi andi ko fiyono waɗi wona buyi par ce que sa waɗidi featuring e heewɓe woɓɓe amata wiigol ko pour no yeeyira produit ma o bon donc menen ɓay haray ko mission kumpaji woni ko immani min waɗay min yaltina album oɗo tawa featuring ji ɗuuɗali e mum ɓe darale ɓe tawa woy ko ligge fi hon num ko mission woni menen komin arani wona compétition si tawi no hawrino num wona no mission num ko fof woni rewde ɗon meɗen andi no yombiri fino min yaltira tigi tigi on hara min jibina aduna watta ɗum heɓe mbuuɗi non andi ko mission ni ko mission ɗon non o mission ɗon koye ngalɗatal ɗon min jokki min iwata e on ɗon tawo ha mission o gasa Burama wiɗo joni way mama ya so fala waɗay non ina on parti ɗon haray siko mballak sa e o non attends o album wonɗo yarde ɗo mballakno ton ha
mama yaga wela goɗɗo metta goɗɗo mballakno toon ko fiyono e puis kañum kadi pooɗano toon goy kadi pooɗa ko wiya pooɗa kon ɗum no pooɗede nder toon goy kañum kadi kumpaji voilà rap pooɗa kala classe o voilà classe o kala ye immoki sam fuɗɗo windugo voilà yo windu si tawi kañum kadi noon a juumi ko créata kon kadi a taadda min windanama min jonnama ɗum ɗon voilà meɗen woni prêt oɗo donc onon ɗiɗo mo kala mo winda walla ko goto windan tan non minen mo ɓe winday so minen windude ko travail ensemble o jotto winda mi jooɗon winda mi gayni mi holla mo o gayno hollalan min jetta maji ni fof min liggodo ensemble par ce que ligge goote hakkille gooti na hakkille depuis onon ɗiɗo wondu ɗon ko difficulté on ɗum ɗon jankonde fewn ko wondu ɗon koye côté musique ɗon musique on bon miɗen wawi nde min heɓali ɓen difficulté par ce que fiyon num andi hunde sa habbi kende sinde hewtike mo musatade par ce que komin natte musique miɗen andi lawol ngol no ɗuuɗi bulle donc simin yeehi ha nder bullal cukkimi miɗen habbinol ngal bullal musirta comme no duwano musirde noon a faami par ce que musique kala inɗo mo no wawi natde musique ha yalta hen hara heɓali hen gonɗaɗoma piiw mettugum mum hara o woli fanade mais noon ɓay tum ko an windi ko a paara il faut cikkoɗa kumpaji ne organise concert ji jeeɗu Dakar mi wata ko no ɗuuɗi koɗi jeeri récite ɗi foti récite ka wonwanta échec min meeɗa organisé hunde ha min yalɗi min inni vraiment nde ɗo hunde min yanni hen walla goɗɗum min heɓa bénéfice amin min yoɓa kala komin dowa yoɓude min ñawalta ko hay goto poñata men d' accord acca kumpaji mi falande commente kumpaji ka studio Jama TV kono mi andirta sa fala andude ko kumpaji mi mbiti kono mi andirta question o woni mi nanali si tawi mi jama o famali joni si tawi jama on falande kumpaji mi mbiti kono ɓe andirta si tawi jama on faala andude ko kumpaji invituɗa kono ɓe andirta yoɓe ndaro Jama TV joni ɓe daari Jama TV kono ɓe anta kumpaji jooɗiɗo kono ɓe andirta ko kumpaji jooɗiɗo e par ce que ɓe yi yeeso amen ngo na ɗum yigo yeeso ngo na goɗɗum par ce que ne woodi ko joƴƴinen ɗo projet ji ɗin projet ji comme ko si tawi miɗo faala ande pelle réellement ko kumpaji jooɗiɗo ko ɗum ɓe waɗata min nana wa kono waɗata hara nana c'est à dire e wawi tappande ɓe noon haara e freestyle o gotu ok kumpaji jooɗi ɗo ye ɓe anda e flow ji ɗin e vibe ji ɗin tout ça quoi weeɗi kumpaji voilà ji ɗo weeɗi kumpaji ne ok par ce que jama no windude ka ɓenna kumpa min nanali kumpaji donc jeyo voilà kumpaji men ari ka ngesa haɓɓito men ari kadi remgolore baraji nden ɓiɗɗo gorko yango wango tampa letto si hetto miɗo jooɗi miiji yoori hori hogi finome wonira boss siɓɓe yiɓɓe wonta boss wallira mawɓe an ka pos hara mi wonali ɓiɗɗo pos ji kalaldi ndi Allah wurti mone to bo ittatandi yiite ngenge Allah huɓɓi willago carmalle ɓuri jentito albon no arde takku alluwal mi fiine ne iraɗo farñitere hulata lowande bum way ɗo no memi de ɗo ɓeewi no heddi o way kanko ɓeewi gasi ko seeɗa ɓe ɓoccitare ɓe jedda no heddi ko ɗiɗo wiya ɓe falaka kumpaji ko deux personnes wiya wona fiyande mo waɗi ɗuma honno e forestier o hangde waɗi veste wiya lanni il faut que voilà miɗen falanande dande mane yaga min dar se kadre ko kayre min yinta Ibrahima kumpaji ko e studio Jamati ko Jamati ɓi ko wonɗa émission daaro wiɗa voilà awa a gasi ala min atte min adda gokkun seeɗa rek aw bunɗo si naati cinéma jooɗi ki naafi mboɗo mbaɗa kumpaji lummini susni ko hulɗa gorko suusay si ɓayna debbo sakko e ɗenɗo kala ko watta ɗettoto ko suusa debbo jandi ko tuusa sessa wakkile beŋine heɓa ko fantuji ɗe beñɗo ay ɗum ɗon no yahay d' accord merci wonɓe darde Jama TV kumpaji wonno hannde ka émission men daariɗa ɗon andi télévision on ko télévision mon mi ka fende émission ɗo ça fait 8 minutes kumpaji question ji ɓuyɓe landama ɗo min miɗo tawa e membre ka kumpaji Ibrahima Sori c'est manager mais ka plateau ɗo
mi alama mi jiwganta ka plateau ɗo yes ɗo ko plateau waɗi ɗo émission ko tribunal ngal ni ɗo o tawilan ka bureau ɗo o tawilan ka tribunal jullere an ɗo on tigi wowlay ko jamma o nanata ko wala pos si allahu lan ɗon caɓi hande dernier question jiɗi mi ara e mon bisimillah kumpaji par exemple drame ko ho onon rappeur ɓe wonɓe lagine mono jar diani alpha en e consort est ce que ɗo mbaɗa relation onon e ɓen parce que y a un Stinkler là-bas, il y a Ballézar, il y a Gianni Alpha, il y a, comment on dit ça voilà, il y a tout le monde. Est-ce qu'on a une réaction? Je vous dis la question. Oui, relation no hakkundeji amen woɓɓe e maɓɓe ono hombo e hombo comme wona maccangal Allah comme wona tati kara comme wona kinkara te on ko kanko e takkana zayo woni ko wonduno Mali artiste ɓe hewɓe kontotako comme wona siko ardi ko mamayaɓe comme wona petit yero en Allah ino voilà ok mama ya ɗon ko min yelde maɓɓe ok awa ɗon on artiste ɓe guineɓe ɓe meɗen jogui relation hiɗo noddira est ce que hiɗo yewta essence on affaire musique o way ay nanen ni sa min e maccangal Allah min wayri yewtude d' accord way Ibo par ce que artiste ɓe guinéen ɓe Gianni Alpha en no toon Takanaza en no toon Tati en no toon y avait beaucoup de monde là est ce que le waɗi osé waɗugo featuring e sifa ɓen pour voilà onon kadi toujours yo reste la même rang bien sûr bien sûr kumpaji noon attention de menen min basake e goto pour yo puusu men de minen ko ligga men min basé kala faalaɗo men heɓa e makko relation aray la porte ouverte mais si tawi kadi mo be courage le bras ni kañum bon moy lolu aray ko noon par ce que minen ko ligga men de min basé minen andi ñande men yaltini komi yaltini ko kamɓe dogade ɓarade ko laaɓi a hooli ɗum ɗon hooli non aɗon hooli hoore mon de ko laaɓi hooli ligge men de ko laaɓi sa hooli ligge ma den wallahi laala wallahi a dogi a wonta ɗo innugol ɓay kaareji yaltin du accumin kadi min dogina mi yaltina an acca par ce que yanni ko joguiɗa ko mais attends ko depuis année on mbodan waɗali concert ɗo jama par ce que jama no humpa ko depuis par ce que wonini 2 ans faydan waɗali concert ka ɓooyi de ɓooyi sa yi noon ɗum ɗon par ce que hannde ɓayni o dogudo yaada e ñañeteppe yaadata mi wata concentrade e yundugol texte répéta yaha studio inna kadi waɗay ɗon concert ji par ce que aray on tuma yeɗayde public o ɗo manager quand même ɗo mari manager ɓeɗen mari manager mais mais na manager ƴawete ko sukka dow podium mais attends manager wawi tarde vraiment ko wonno e wadde kono ɓendude mais laisse moi derrière travailler bon haɗa oɗo ɗon kay studio moi je reste à côté andi fewndo a wata ende a wona studio yaltina ko andanma vraiment ɓenda ko ɗum min haalanma nane meɗen morceau goto minen wawimo liggade 2 mois par ce que min hawja ko waɗa haalanma kon ko mission wona wondema ko compétition mais hinata kaareji yaltini ɗum minen kadi accu min dogo men yaltina minen wawi liggade morceau goto 2 ans 2 mois 3 mois mais winde texte ha gasa min répéta min yaha ha nder min noon ɗum ɗo min changé kadi walla min naadama e studio min gara minen ɗum min jenditomo min no ɗum ɗo mi welalla mi yaha kadi min waɗa mi changement o haabi fadde gojo ɗo min yaha naadimo 2 fois min naadimo 2 fois simin heeɓi komin faala ko par ce que min premier komin nattano e ɓaali guitare on guitare mo nanta mo joa ɗo min daari min tawi a guitare no jogui ɗo place min ƴetti jo guitare min yoɓɓima kadi a faami so ari o joyi kumpaji min hawja e ha ligge amen ɗe te ñande min yalti woɓɓe anda vraiment heno ligge eyi kumpaji de wa kam awa hande kadi noon no hande kumpaji no arde goɗɗum go c'est très bien kon ɗum marɗon ko wayno noon ɓay e yewtali fof ça parce que andi ɗo no natte nde guémon e tout ça après ɗum woniri ni peut être lawol goo e ɓurta yewtude inchallah voilà kon ɗum marɗon ko wayno toon par ce que émission men on woni fin voilà moins 3 minutes ɗo e gueɗe émission kon ɗum marɗon ko wayno toon haray teddugal mon kadi Jama TV no ni ko télévision mon ko télévision toutes les artistes guinéen ala o ma o ɗo noon ka ɗo min émission ngan o mi huɗata kaso mi huɗata classe o
par ce que no woodi piji goo somi jodde woɓɓe goo e émission on sofa e ɓuri ni mais hakkude men enen émission haysi sofay koyen accu ka fadata ɗon taw par ce que mbiɗo habbi on par ce que on hoolike hoore mum album on no arde c' est à dire si on yaltini ɗo album yaltin ɓen fof maayey donc ko ɗum wol ɗo oto wurotago e daññonde donc waɗa goɗɗo ko heewi wiman album ji heewɗi no yalti ɗo album ji heewɗi no yalti album ji heewɗi no yalti ɗo non meɗen andidir nder ɗo te ba pare kañum kadi si o album amen yalti ɗo on nana e buy rocci ɓe andata ko on woni ko roccini ɓe par ce que ko angal ligge maɓɓe ɗen télécharge gol ngol heewi ɗuuɗi télécharge gol ngol ɗuuɗi non andi sa dogi sa no woodi ko haɗata sa ronki ko koyɗe a yaha e juggoɗa nokkugo ko ɓe ɗanoto ko par ce que ɓe liggaki voilà ɗum ɗo yo welu goɗɗo ou yo mettu goɗɗo classe o kala classe o la porte est ouvert voilà woɓɓe goo no ɗo wallahi ko kumpaji haɗi ɓe ɗanogol te kala ko kumpaji waɗi hannde habboɗe ɓe waɗa janngo komin haalanma ɗum sa remarque e nder game on ɗo kala ko kumpaji waɗi hannde habbo ɓe janngo ɓe d'accord si kumpaji invité ma hannde télévision janngo ɓe yawi ɓe waɗa émission kamɓe kadi merci beaucoup ɗum no ɗo merci e kumpaji de wakka mon ɗen kam ɗen ko numatno koyno ɗon ha ñalade wonde kadi arten émission men en fait komi waynitorto ɗo tigi tigi on ko weltanagol ma an e mbutuɗo men on weltano kañum kadi manaje amen on weltano o Jama TV ko wawi créande o émission ɗo tawa kañum kadi ko en tant que guinéenjo ɗon mi arta e jama wonɓe e darde en ɓen Jama TV koyen jogoɓe e juuɗe ɗiɗi jogoroɗen ɓe kadi ƴakkirɗe ɗen wallitoɗen ɓe en tant que kañum kadi ko guinéenjo yiɗuɗo e culture mum on yiɗi leydi muɗum ndin yiɗi jama muɗum on par ce que o wawi créede ɗum ɗo imo wawno ƴettude ɗi mbuuɗi o watta ko jiifa makko te pourtant imo jogui ɓeygure o waɗali ɗum ɗon o wi ko créata ɗo kon o créanay guinéen on chaque ɓiɗɗo guinéenjo ɓiɗɗo africain jo wawa arde liggo ko créi ɗo heɓa arsike muɗum on ɓe sendida arsikeji ɗin vraiment haray ko weltanagol mo encourage mo wiya kañum kadi e guinéenɓe ɓen wakkilo tambitomo andita wona kanko woni e tambitade haray ko hoore mum woni e tambitade en tout cas kumpaji à partir de aujourd'hui haray meɗen tigi tigi on Jama TV merci Ibou ok haray ko weltanagol kala wonnoɗo e darde Jama TV weltanoma am Bella Jolly invité men weltano kadi jooma télévision wuuri haray vraiment ɗum ɗo ko no weltora moƴƴa kadi weltano kadi fota kadi ménage amen Ibrahima Sori par ce que sa hannde sa yimɓeɗen jooɗi ɗo ko sabu makko waɗi ɗum hannde sa nani kadi kumpaji o joue rôle molnaɗo e amen par ce que hannde vraiment so tawi ko expérience e piiji hewɗi o waɗi e amen donc haɗa meɗen remercie moƴƴe no tambitude groupe on haɗa vraiment meɗen hiwro kala wonnoɗo e darde émission accititamo woni e darde émission o haɗa meɗen weltini meɗen jonnimo rendez vous inchallah lebbi seeɗaji inchallah habbo ɗum album kumpaji inchallah ɓay hay min gayni defude waaw mirañƴini rot lawɓama en ɗo hari eɗe lawde kuddeji ɗi kadi merci téléspectateur ɓe wonnoɓe darde Jama TV ka émission daariɗa haray en janggo kadi si Allah jaaɓi ɗen mari émission molanaɗo émission on no wiye face à face kadi enen e Idi Bari janggo ko 21 yoni wo ko ɗo wonɗen wadde émission molanaɗo donc tous les lundi hiɗon andi en mari émission laaɓa e poyi animé par DJ Bella DJ Bouba Amadou Badian haray noon kadi ko hombonɗen ka invité ko Aliou Bari invitande ñande ka émission laaɓa e poste par ce que kala piiji ko tuuni e Guinée ɓe ko surtout ma enen génération ɓe gandewde ka plateau ɗo min tato kala tawata ko kanko woni invité jo min landomo keskiya ko on olri o laɓɓinama poyi surtout ma koye hoore makko wona wolede donc sen feƴƴi ɗon hiɗen mari Ceerno Sadou après lundi prochain Ceerno Sadou gañ kadi ɓe tanggal ɓantal maasi voilà tanggal gongore maasi voilà hiɗen mari sindelo après ɗen mari commissaire Bari Souleymane c'est à dire ko programme on e arde de kam moyen Guinée
merci si feƴƴi ɗon kadi ara en salmini kala ono ɗo darde Jama TV e kala andutinoɗo hande eɗen mari émission on so Allah jaaɓi 21 et 22h e 23h yafoɗon noon ko émission tardi hande on kon si Allah jaaɓi wattata. Merci à vous tous, merci Ibrahima Sori Mananje Kumpaji, merci Wuri Giɗo Jama, merci Teli Masi, merci mi salmina ɓeygu an kañ kadi ka woni yeyde ɗon kala faalaɗo ñamde ceke welɗe ñamowo ceke welɗe wo yo arka crossuma wakam ceke no woodi guerto no woodi et tout ça voilà mono faala kadi renseignement émission Dj Bella Jolly noon ka ndaroyiɗa noddelan 76 waɗa 481 96 82 11 di baye en janggo si Allah no jaɓi merci merci Kumpaji merci. Yeah. Happy Fatako Kumpaji. Afrique be kop mo gëne immo dow da jabu gaje findine bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den halduno ya dundu ya tenga ya ta yettota ko miɗo jodini sabima hettota ko hino ero ono feƴƴam hewtitota ko hiɓe fala développement e liggota ko te leydi développata ko liggata hiɓe yoɓude ɓe jawle men ɓe liggota ko hiɓe muccude en jawle men ɓe liggota ko hiɓe voyagirde jawle men ɓe liggota ko hay otoje ɗen ko kilimu waɗa hiɓe ferma bafe maɓɓe ɗen ɓe darata e ndaru miskino no ɓiññano dara sengo hiɓe taƴa luwa liɓa mo ɓe liggorta ko si o ari hoore maɓɓe o liggortake siko hoore miskino o liggorte derte ɓen fofo ko corrompi wona ko président wona ko ministre wona ko justice wona ko commandant wona ko fofo iwen ko sonodiro hewten ko ewnagol pullo ko soso kisi ko toma maninka baga jonidire juuɗe liggoɗen ka leydi men fof lagine ka leydi men jonidire juuɗe liggoɗen ka leydi men en fof bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den woko be me yare yeso ko ta talata ta ko nga hino fofu hi ande kat yeso ta ko alde fitta bonna adi wata yidu sakko batto ade dikke bonne tak wulen alla kanko tagi salo ko bonni bonna adi woyni uri afrique no watta yare so ko to siwa pete ta fo si rendez-vous ate de buda wakilo fina ngaɓindo fita sakkito baafe uddito lumba gaɗato ko jawdi wonito jawde pottito respect ɓattito eto fina dawa pettatata wattutu kudde barkinago tunta wattutu konkon pettatata uddutu sakko werna ngaɓindo wakkilo janggo weela ñande weɓiti fo no ɓattiti no holla jeggol no ɓayno weeɗa ɓeydu wakkirare lakkere ƴara ɗira wicce wona kulle kaale sende jenƴe ɗen bunga jeñce ten ɗuytaɗanogol kaale ke keeje si hewtataɗogol ngaɓindo wakkilo ewo kam aragol tumbu hakkunde ewo ka taragol bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den lutu baaw may ya den bundu may mbari ya den lutu baaw may ya den hikko yeso may ya den